Bianco be aya Opindi TV do gondon e no gonirdon on calminama on durama on nyagnama la moddere kono kadi on bismama e yottere men pamen paminen tagal yettude Allah e julde nelad Allah sallallahu alaihi wasallam en calmini bandirabe e kala do be mbay wonde e dunde baba adama kono kadi en beltani mama be en jetti geno no feewi de hokki en kadi fartange e artude kadi dowde de do yewtere meden pamen paminen de ngadundirden e bandirabe be kala aset e kala yontere dum non en ngarti kadi hande ngam dowde de do yewtere tawde tawi kadi den gondi hen e terde redaction hay so woni hande plateau woni yewi no feewi eden gondi hen Mohamed Dim masallah gorko mbo fonde gande en beltanima bandiraɓe no feewi kono kadi eɗen ñaagoɓe yaafuye nde tawno nde ɗo yontere ɓe keɓano yewtere mabɓe e jeeyi sababu kadi hewɓe noddi ina namdo yewtere nde yewtere nde kono noon ko caɗele seeɗa tan wonno walla ni wona caɗele ko beelanmo sabu ko sababu nde mawludo jeeno sababu en garani ɗowande bandiraɓe nde ɗo yewtere kono noon nde tawno aadi bil aadi ɓe mbi salade aadi ɓuuri firtude aadi ɓen ɓe ganduɗa kañumen gooni yeeɓiyankoɓe Pindi TV ni en jiiɗa firtude aadi e hakkude men mumen e kala e saaha bandiraɓe alaɗo yaano artiɗo wonno hande kadi e oɗo aset nogas lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho jaafo ɗon nogas e goho lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi en garti kadi machallah ko adi foof toɓɓe meɗen toɓɓe ɗe ngadduɗen no gowɗen ni wadde e kala e saaha toɓɓe ɓurɗe mantinade e yontere nde ɓurɗe kadi rippede e yontere nde ɓurɗe kadi yewtede e nder leydi ndi ko ɗum tigi woni ko ngadduɗen ko adi foof ama en kaal e ɗiɗo sumgoji tawi ko sumgoji sarɗiyankoɓe tijjaɗi ñande sappo e jeeɗiɗi lewru novembre so hawri e weleede Allah fandu tawi ƴettingal ɗon pellital ko hoorejo leydi ndi président de la république hono Bassirou Diomaye Faye kono kadi toɓɓere wonde nde garaten ko e kawtal ngal ganduɗa ko kawtal manngal ngal ganduɗa jibinama tawi ina rendini ko ina tolno e temedere e sappo landa dawrugol kañumen foof ko kañumen tigui ndenti mbaabi e nde ɗo fedde walla ngal ɗo kawtal tawi eɓe mbi ɗum atel tawi atel noon darani ko yurnitade ɗiɗo sumgoji ha mbawa rewde lawol kono kadi ha laaɓa ceer wasa wadde mukuña ko refti hen ko toɓɓere men nde pawata hen hen ko alhaali uddidgol école aji ɗi eɗen gandi ko hen tiiɗa e jeeyi sababu ñande alkamisa nde Ousmane Sonko hoorejo jaagorɗe kañum kay ardima oɗon réunion mo ganduɗa ko interministériel beele tan ina wawa yuɓɓinede walla ina wawa heblanede oɗon fannu tawi toɓɓe kewɗe kadi ƴettama hen ko heddi ko toɓɓere men wattidide kalaten koye alhaali ko ganduɗa kañum tigui woni ko joni tubako woni ɗiɗo toɓol ɗi ganduɗa jippima toon ha addi ganuma mawɗo saabu noon pittali keddima hen kono kadi ko heewi wasama hen jeeyi sababu darde darama e oɗo saaha beele kay caɗele ɗe ina giwa ha laaɓa ɗum noon bandiraɓe ko ɗum ɗo rendi woni toɓɓe meɗen ɗe ganduɗa kañumen tigui goni hande o e paamen paminen ko adi foof haade men natande bundimudde yewtere nde en calmodirtu e Mohamed Dim mo ganduɗen e ndeɗo yewtere eɗen calmina noon Elage Bassar passage kanko kam mboɗa andi mawlud makko foof weeli ko ɗum waɗi o arantawa ha joni ɗum noon en calminimo kanko e galle makko foof Mohamed a salminama so onalimo mi salminimi jurimam mi salmini dendagal yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV kamɓe foof en calminiɓe en jurimaɓe e yiide no mbiɗani en jiwninoɓe no fewi maɗa andi aset ɓennuɗo o ene ganno fayno koye programme uji gammu ɗum waɗi en keɓani filandeɓe ko ndeɗo yewtere e yiide tan mi salminima ko moƴƴi e yiide kadi machallah e wutto waɗi fayde no fewi mi waɗi hen tembere hangue ñawe walla fure ole ɗum noon ɓoggol mi rewni ɗum e juuɗe Moussey Diallo salmindemo no fewi sonalimo eyi salminde kadi dendagal hettiyankoɓe haalirde walla mbiyen yeyɓirde Pindi TV noon Ayaw Pindi TV Mohamed Dim a salminama kono kadi a weltanama ko noon gueɗe beltaniɗen bandiraɓe e kala e saaha eɓe batti hakkillaji mabɓe no fewi e yewtere nde Mohamed ji sababu mum tan ko oɗo aset noddali ɗi e message uji ko partout mbete yewtere nde waɗani mbete yewtere nde waɗani firti ko eɓe batti hakkille no fewi e yewtere nde ɗum noon en beltanimaɓe kadi yoɓe gandu kadi ɗum kadi ne ɓeydo softinde en e kala e saaha
ne ɓeydo kadi amnude en e wasde filde yewtere nde ngam aadi o. Ɗum noon Mouhamed no mbiruɗen ni tan en kaali ɗo toɓɓe men joni joni tawi toɓɓere adina nde gadortoɗen koye alhaali ɗiɗo sumgoji. En mbi hande o ko kanji goni peleb gonaɗo e dingral dawrugol ngol ɓe dawriyankoɓe, tawi sumgoji ɗi jagga ko ñande 17 lewru novembre, saabi ɓe mbi ko élection anticipé. Ɗum ɗon noon ko caggal nde président Bassirou Diomaye Faye fusi oɗo assemblée nationale ko ndeno ƴetti pellital ɗiɗo sumgoji yo ɗi juɓɓini ɗo e 17 nduɗon lewru novembre fandu. Mohamed, won wiɓe ɗum ɗon ko tuma daɓɓo no fewi e so saabi ni ɓe mbi koko waɗa anticipé an, holko famminta ɗon bandiraɓeɓe? Eyyi sohnalima, mi adda hen tan min miijam tawno goto foof ene jogui kañumne no miijorto. Bon, kamɓe dawriyankoɓeɓe kam e ponno haybonade élection ji ɗi, par ce que eɗen gandi guila président Bassirou Diomaye Faye laami ana wonduno kam e peeje wawde wadde dissoudre assemblée nationale. Donc haade moko ƴettude ni vraiment on décision en jii ɓe kalti ɗum heddi noon wonɗo ɗum woni bettere ɓe, ɗum wonani bettere ɓe noon ene jeeya e yiiɓe hannde wonde hunde nde ene heeñora ha ɓurti, par ce que aɗa andi alima umbinen koye des élections présidentielles. Te hannde so tawi en ƴeewi hannde nguuɗo goomu ATEL, Alliance pour la transparence des élections, ne rentini landaji e mouvement ji politique gandani tawe hen. Woodi ɓe gannduɗa ko yanoɓe élection, te eɗen gandi élection to banggue campagne électoral no wayni hamnade, no wayni muuse to banggue poste dépense uji batteɗi hen frais ji ɗi. Woodi ɓe gannduɗa ko ha joni koye on kawgoni ummaki taw. Donc ɗum ɗon kadi nanɗon cuwa ummade beele mbawa kadi ƴewde mbawata membade beele kadi wawde dañde ke waɗiri démarré campagne. Woodi ɓe gannduɗa ne jeeno e élection ji ɗi guila mbaɗa lamine guila e ganduɗa jomumen, guila élection ji ɗi tan natti en nanani jomumen so Allah. Banno Khalifa Ababacar Sall en jii koye conférence de presse mo ATEL wonno ko kanko ni waɗi présidé wonande oɗon reen. Kono Mohamed aɗana natay toɓɓeram ɗimmere nde haali gom min garto he aɗana naray toɓɓere nde wona min mi yirani ɗum quand même ko bettere mbiyam ko le président waɗi respecté quand même les règles, par ce que to banggue dissolution de l'assemblée nationale aɗa jogui hattan aɗa taƴana daawal ngal ganduɗa ko toon mbatta organisé prochaine élection ɗi ganduɗa tawi ko baɗɗi libre et transparent. Heddi noon ko souci walla kulol ngol yimɓe jogui seeɗa. En jii quand même to banggue le ministre de l'intérieur et de la sécurité publique hande omo foti wadde réunir o ardo wonande sénat kala ko fatuno e jurugol cuɓɓingol golle to banggue sumgoji ɗi. Kañumen e ɓen ɓe ganduɗa ko société civile o, mais en jii ŋakkere nde ganduɗa waɗi ko won hande acteur politique en ɓe ganduɗa hande ko fonnoɓe tawede hen kamɓe foof ɓe nanna hen juuɗe mabɓe, woodi hen ko waɗaɓe vraiment ko joñaɓe. Ɗum ɗon kadi aussi so tawi mbiɗen ko des élections ɗi ganduɗa ko baɗɗi transparent, ɗum ɗon ko hunde ganduɗa quand même eɓe pooti ɗum rentade goto foof wawa arde, les ayants droit kay goto foof wawa tawtorede beele ɓe mbawa dañde ko wiyete ko élection ji baɗɗi libre et transparent. Heddi noon haalullaji kam ma heew, wonko ganduɗa kadi ko ɗum gueɗe politique no mbiruɗen ni, puisque hande woodi yaaɓe élection peut être 15 millions wonɓe ganduɗa heewani mumen. Woodi noon ɓe ganduɗa hannde ummi koye élection ji te mbaɗi dépensé ko des centaines de millions, yiide kadi joni joni tan on mbi yomin jaaha kadi élection. Donc ɗum ɗon ma muuse jomumen no fewi to banggue dépense uji. Kono wonɓe ganduɗa kadi guila ummi élection ji en nanani wadde remercier les sympathisants e yimɓe ɓe ganduɗa ko dusnoɓe ɗumen. Donc ɗum ɗon foof nan ɗon ko des stratégies politiques ngu laamu ngu hannde dañi on opportunité waɗi ɗum exploité. Min kam ko noon jiiri no heewi wonde e dawrugol ni, saabu so tawi jomum heeɓi farte gaw tan heewi ko rewruɗe ɗon waɗa ko yiiɗi ko waɗde. Ko wiide tan ɗiɗo sumgoji kam won hen Mohamed, won wiɓe wonde ɗum yaawi no fewi faaɗi. Kono noon
won kadi be dum faadiraani surtout kambe be ganda be ko kam e ngoni ardibe be kambe no kambe wonbe lamu sabu sa jiwi so tawi kanko president hande o so tawi dum ne faadirnobe e be jogi fartagne ha do e hedde décembre pourquoi pas o adandi ko no biiden ni dum yawrani ko kambe les opposants mais hande to bangi wonande jogi be lam en beeta kam president wadi quand même jalkati yabbi won certain koule wala dosle wadi violer won certain loi heddi non eden nyingabe kadi to bangé wonande le ministre de l'intérieur parce que eden gandi élection so tawi ne waderno les acteurs politiques comme fo eben jodo be mbada yew ko yete ko yewtaade ko faatu ko e fichier électoral so tawi condition di fo mbadi réunir on sa le président de la république nanga date wala fixer yew ko date nangam wada hen les élections date nangam ha date nangam on ara campagne électorale donc indi woni yibe ni gila président wadi annoncer bien avant que kambe be mbadi confectionner liste mabbe hande o saha kambe eben hay so tawi indi woni mabbe ni ko jiyaabe hande wad ngembunobe ben be ganda ke Bassirou Diomaye yaadi mum Ousmane Sonko ene ko wandi consort kanyumen hande dañani hay information goto to bangi jone mo ngoniri o bele hande ko fotbe jeede lissuji ko way non en ji le cas de maître Moussa Diop mo ganda woni ko to bangi nord Podor département de Podor joomen dañani information par rapport à ces élections là té hande ko wadannobe soutenir Bassirou Diomaye fay Ousmane Sonko président Diomaye président donc ene mbayir kambe Paris parce que le président e bi jogi dendangal pouvoir uji e bi jogi hande to bangé corporate e ko way non kala ko fatuno hande ko bi mbeta ko matériel logistique e ko way non kambe bi jogi sembe o fo hande nané joulé mabbe voilà ko kambe jogi pouvoir e di non landaji kedi di alay sago dum kadi ko non tan heddi yawre nde tan ke ponno quand même joddade be jewtide par rapport au fichier électoral be jewo les conditions qu'il faut be jewo habe ndanya paramètre mo ganduda ko yi bonne condition di kam fami ja élection tawi quand même yetaake wonto wada triki wala won ko ganda wadi sagere to bangi wonande kambe yobe élection ji di tigi Mohamed Dim ko non en tout cas ko wi tan dum do kam wona hunen ganda ko betti peut-être date o na way bette ko no pousgol assemblée ngol ona bettugol kadi no assemblée o fusrani kadi ine andano kam so tawi fusama aussi yimbe pay koy des élections dum don non no wadde firti ko normalement hay so woni carrément a anda holde foti wonde kam jottorade de kam ni wodi en ji ben be ganda kanyumen goni APR nde be mbadi conférence de presse mabbe kambe be kali wiide Abdou Mbow ko be heblinobe sabu sa ƴeewi de hala ka yalti doone don communiquer mabbe yalti fisi ko kambe be ngayni noy on assemblée halabe ne tawno e be ngandi ko hussena ko ande tawno e be ngandi kadi do faya dum non koni yeso dadani gite ko wahen wonde ko ta sall jabi do e dum naaji garoji kadi ma ko buri labde kadi yaltu hen so hawri e welede Allah Mohamed to ber men dimere ha hande koy alhadiya dido sungoji e kono non ko fannu goddo sabu en ji hande o do alliance mo ganduda darima alliance pour la transparence des élections woni atel dum non ko kawtal gal ganduda rendini landaji dawrugol kewdi tawi kambe ummini be han ko yodi do sumgoji en dew e lawol tawi yama hen koye mawde e dawrugol gol sabu so tawi a wi Khalifa Babacar Sall a rutima a idni ko wayno cerno Alassane Sall en ko wayno hande APR landa APR hewbe nani e ngal do kawtal tawi ko boybe e dawrugol gol ko wayno Ali Nguy Ndiaye fof hande nani hen e wodbe sabu ebe kewi bugan ge dani en hande mo haali dawrugol haala dumen ngal do kawtal Mohamed e yiyande ma holko ngal wawi jibinande be e adandi atel do birrani alliance pour la transparence des élections d'ailleurs ni aljuma pado ebe mbada ko yete ko mobundiral mo ngal sepo hollide en kalino nane woni hormo mo ganduda ponno wade ne invité be bawa yewtide sur certain point ko fatu no yewtade holno be jogori yarude e holno ko mbere ko condition oji bele be bawa yade sumgoji di heddi asel en foti jeyrede les têtes de pont ko mbere ko la locomotive won be der hande sa jiwi banno Khalifa Ababacar Sall woni neddo hande so tawi tan ko halde gongo politiquement il est mort joni non Khalifa Ababacar holmo jogori
artinde ko Barthélémine Diaz wala parce que chiftoren basen yejidi boyani ko 25 cadre umminoma yi makko bi kanyume le nana pam wonde wonko be ngone wadde tricoter wonko be ngonno e maade maroko odo atel donc ha ben ben hande alay sago puisque hande politique Sénégal sokli ko jiyam kessam surtout yonto mbien sukabe be gile kanko Khalifa Babacar Sall en jigadi vraiment ko election odo hikka ko il est mort politiquement donc en ji better mawnde yakarndi himbe jogino dum yehini ha dum battini même e Barthélémine Diaz on ganduda hande kanko woni mentor mum to bangi politique parce wa ben Khalifa Babacar Sall seulement en ji bana ante Babacar ngob wadi performance baddu fayde e dido sungoji holliti hore mum atanka debbo premier fois tane yalti himbe en ji dum kono en ji vraiment ko debbo quand même en ji dañi loson wadi tire ko heewi e sungoji di teden jaakori ni ma on neddo mo ganduda di do sungoji payadi mo won ko jom dañi banu bugan gi handi hay gor halta halmu banu pap Djibril Fall e wadbe mo ganda ene tawe e Mamoudou di non ko jall Mamoudou Ibrakane heddi ko jalni hen ko an wonno gagnam hanki hande ko enen woni sehilabe enen poti enen jada parce que ngiron Abdou Mbow mo ganda kanyum jeyno ko e auto regime benudo en ji e lamu Macky Sall probleme aji to bangi fichier electoral e ko way non ha wadi dialogue e ko way non ha be mbawa danji be danya ko yete ko ginol mojol to bangi election ji bade bon quel que soit en ji tiadel badodi hande anandiral arabe ja election donc ko c'est de politique way non faut ko gede politique holli tuma tan wadde wana quand même objectif o wana yo leydi Sénégal yen dañ paramètre do bangi élection ji baddi libre et transparent ko c'est de ko dum gede dawrugol gede politique et bon heddi non ko be do fosso be dentini dole mabbe be mbadi blog goto dum kadi ma won ko dum jibini ko heego heewi et dum kadi ma wad impact et majorité mo ganduda hande bedo be ganduda hande election présidentielle 54% mo be dagno mbele ha jone mbad dum confirmer dum andere ko di do sungoj kon bawen yitat wodo atel nawtata en ko yewi askani mo ganduda sosonom mbele kanko ne mo hollir hore makko e sungoji di eden gandi kam ko kudum bloc mo ganduda parce que yey fodde 110 temedere e sappo mouvement je parti du politique bedo so be mbadi organisation poddo wonde o sa renaki so be jehi election législative dum hunde Moussa no feewi sohna alimu e ben be ganda kam en goni lamngu kono Mohamed don dum do mbatindurda do mbele cikuda kambe bedo odo alliance mabbe mbele ayi e mabbe wonde ko alliance mo ganduda e be ganni rentude hen e sungoji di kambe fof be mbadana yewi askan wi noni eden cikironbe pay eden cikiron pay so tawi non no biruden ni hande mawbe be keedi tiagal gardino sukabe hande barono Khalifa Babacar Sall Barthélémine Diaz nandon wabe no pap Djibril Fall en ante Babacar ngomen e mo ganduda ke bugan geyen bedo ala kulli halin so tawi tambe badi boddi be jehi no alimo wadat ko be dañi basen yejjidi kadi won wobbe be ganda en ji Amadou Ba mo nouvelle responsabilité wabe no Boubacar Camaren Boubacar Camara kanyum ne wadi performance je élection ji présidentielle be noddi donc wobbe wabe no Ali Ngui Ndiaye en Idriss Seguen nanan dumen kanyum ne holko ngone e domum Idriss Seguen nan hen Idriss Seguen nan wala so tawi nan atel donc Idriss Seguen hande mo ganda hande kanko même Amin Tambengi Jaye en PS ni jogi sukabe be ganduda ni hande en habbundire mo wabe Mohamadou Madani Kanen donc bedo fof sawi dentini dole mum en badi blog goto alima ko hulbini jeren ko non go hulbini yete ko en tout cas e odo saha kam be kali ko hal sungoji di yo rewne e lawol ko dum woni darne mabbe de be ciwata so tawi e be pay e jabbal rendude e wadde be no yewi askan wi wanno aussi e dum aussi ko kambe gandi de toute façon do kambe puddima tabal gal ganduda kambe kolliri hen tan wonde ko kambe fof darne mabbe fof e odo saha e himme mabbe fof ko yo sungoji di dewne e lawol yo laptu taw mu ko nyaahay go wonata hen heddoto non mbele ko be yahobe kambe fof be mbad tamande wotere ko mi sikkani ko dawrugol non kam hay goto wiyata tan ina fo dire jamais
e dawru gol sabu hunde fof ina way hen wala kadi nafara bi ranko be ndento non alimo parce que so tawi be certi lissuji heewi inflation des listes ko faiblesse tan hokkarabe hokkara avantage ko parti au pouvoir parce que don kadi alani ko dental woni dole ah non parce que sa jewi joni ko wayno Touba Touba mbudi sikir hono yaltar ton ko 5 ou 6 députés sa jewi département de Pikin yaltar don ko 5 députés donc lissuji kewdi di don donc walla tan ko laamu donc ala isa ko benden be mbada bloc mbada no yewi askan wi wanno on saha be mbawa kamem wo hutti de la askan wi sa yewi de wanno non wodi ko hebi ko hewi seulement que parrainage o debi telbinde be seeda e on tuma kon non kambe dañi hen sembe mo ganduda machallah kadi gore mabbe fu wodi to itti dum wodi do nawi dum non tawde e be jogi di don experience uji peut-être que taw nané hakillaaji mabbe wala kadi so tawi kadi kawral ngal do kawtal ngal do rendini dum tan ko mbiiden ko sumgoji di aussi ko woni yeso dadani gide a gasi kadi natti woddude e wodo saha mo gonden sabu hankadi kam koy keblono gol wona so be ngummima do won tabal gongal be pay kono kadi fof kadi ko joni joni o wona nde tawno tan on e rabbidi mo deja depot du liste ko 10 jours voilà donc e din ko natti hew ina faadire be ko non mohammed payene tobere meden tatabire nde to bere tatabire nde hande o mo haali ngonka ka tan haala ko yoje uddidgol ecolage hankadi hakillaaji jignaabe fof e odo saha nane keblungal guddidgol ecolage di ko dum saabi laamu ngu kambe ne be mbadi batu mabbe ngu ganduda ko Ousmane Sonko gardido jagordo ardi dum dum ko ngam heblanade de don ka don gonka woni kay uddidgol ecolage di eden gandi uddidgol ecolage hawrar ko en dungu deja won ko heewi ko ganda ina boni ko foti fewnede ecolage kewdi ndiyam nana yetti dum en wala kadi taw wonbe hen be ganda jaltan taw ko dorum en boni dum fof jeyi sababu be jodiima hande o be badi fodde tobbe kewde de ganduda pellite kewde jettama dum ko bele jangnede ina wawa rewde lawol kono non won ko sonko haali wonde won abriji pour provisoire di be tawi do ko hunen ganda ko hunde musse hunde mettune kono fuf de mabbe ndaro hen mohammed eden gandi jangde leydi senegal hitande fuf ina heewi dañde cadele de do tobbe jettade de do pellite jettade bele sikkuda ada jogi dama wolno gongol non ada jogi dama dum fof nane dum fof nane tobe de bele ada jogi dama o e ngol do kam ma jangne de rew lawol normal ay bon eden jakuri heddi non adandi e be jogi concept mo mbatta dum concretiser mo mbeto ubbite jangate ubbite jangate dum wa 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 udde hande fuddo jangude hande kalti be kalti gon wonde ganda eden gandi realite ji hande senegal wona hunde wawde wonde parce que son ko hali han to bangi abriji provisoire et surtout sa yi to bangi les collectivités territoriales atawat ngon ke jangobe e jangobe be to be umoto no be jangirt to bangi situation ngurdam be ko way non ko hunde musi no fey donc on ganduda kambe ba wadde dum atteindre à 100% heddi que en yi kam to bangi ministre de l'enseignement supérieur on gilo ndew ari so alla ngi o mon wada hen quand même golle badi fight o mo ganda ke djouf to bangi surtout wadde organiser artude hunde ne dans l'ordre ngi heddi non ministre de l'éducation nationale ngi ko Ousmane Sonko be jetti ko ngende aljuma de ngi wonande be badi an fodde hedde mesuraji chabande tan yettama ko faati tan e uniquement e ko par rapport e to bangi jangine heddi ken heewi de problème kadi sak hitande ko non yimbe be non be biata ram mesuraji ne kewi kon sa jeewi hewani fodde 30 mesure de yettama bele fof ina rew lawol o wadi no do tenir conseil interministériel jetti fodde 22 mesure yettono atno inondation djidi immigration irrégulière hol watidi kadi surtout hande contexte gonado to bangi jangde de parce que den gandi umiden ko ciow pour voir to bangi mourno golé ko non hanki ave medal jumande kan ko Ousmane Sonko arti hen donc o wadi hen insister wonande le ministre de l'intérieur ma wat ko yete ko arrêté
tumnade e reglement intérieur kambe lambu leydi Sénégal ko o décision jettu ko ni yiri non ko hunde fonde yewtade kadi o wi ko hay collage étranger di ko hen jeya il faut que Ousmane Sonko fama kadi leydi Sénégal en gona république islamique dum il faut waaw dum famde kadi kala jogido école mum ad jogi règlement intérieur mo batta école ay so tawi ko be mbeta ko lamu so tawi wonde e haali tan haalu mum fori yatere ko ey ey kono non won ko ganda kadi il faut be pamo leydi ndi ko renda to bangi dineji dineji kadi wona dine islam tan wondo dineji gorfon hokka hakki mum e fodde mum e leydi ndi tumnade non to bangi constitution ji e ko way non surtout port voilo je crois que one certain école ko en saint jean d'arc toujours problème aji di ko ton hewno umarade kon bod sikuno en buranno mo jude kanko wada réunir au nord de dendangal les acteurs kambe kala ben jordo ba yewtidde habe ba wada jukete ko consensus on saha ma bur webde vraiment wawde quand même itude won certain wala yetude won certain decision kon en cikiran en cikki et les kambe les acteurs concernés be tawak wala stay won tawabe won hen be tawak non dum non e poti yarude sese ganda kadi leydi ndi eden jogi realité je adaji won ko ganda ke non leydi ndi fori yarude e ko heddi ko non neyida so tawi ko hala Allah parce que en ji sak kam ouverture des classes so tawi wadi en ji ne wada quand même to bangi organisation e ko way non contexte inondation mo gonde non ayat suka be jidi jangudi taw o di be ganduda ko sinistre yi ko be école aji he donc dum don foko des problèmes bele dum don fof be badi dum kambe préparé bien avant que wodi des raccourcis ji di bijeti e dum non kam eden yew ko non ko woni yeso darani gile dum non yo Allah won ballo Allah dina wawi ko ronkano ko gila gila ɓe mbawa dum kambe sabu ko dum woni ko yida sabu eden gandi jangde ina jeya e caldi di ganda ko kanyum tan bi leydi sukaɓe jangoɓe hande ko kanyum en goni jango leydi ndi donc jangdeli di eden jiya kadi telɓe keɓateɗe ɗen ɗe henɗe ina feñoya e nder examen ji ɗi ɓetoji ɗi so tawi jonti ina feñoya hen sukaɓe ne daña hen caɗele no fewi no fewi no fewi no fewi min mbiyanmi ko ɗon eɓe poti rippude ɗon caɗele hakkude laamu ngu e ɓen jangguinoɓe koɓe mbawi daranade foof yoɓe darano ɗum ɗen caɗele mbasa wadde iwa ha laaɓa jangguinoɓeɓe mbawa jangguinde waktuji ɗi poti jangdinde ɗi normal sukaɓeɓe mbasa waɗede perturbé sukaɓeɓe jangguine tengti e ɓen wonoɓe classe d' examen ɓe ɓe ganduɗa ko concentration mawɗo foti wonde e mumen beele ina mbawa hebde ko jiiɗi hebde ko ko heddi ko to banggue kadi ɗi abriji provisoire ɗi ganduɗa haalama ɗum aussi so tawi ɓe mbawi wallude hen ɓen wonɓe ɗin nokkuji mbawa hebde duuɗe ɗe ganduɗa ko duuɗe mantiniɗe kadi tawa ko pattam lamiji ɗum kadi ina moƴƴi kono kadi ha hande ko heddi ko ko yewtidde e ɓen ɓe ganduɗa kamen gooni ardotoɓe école aji ɗi woni école mo ganduɗa ko ɗo walla no wirini arani en aussi ko yo yewtide tan saabu kala ko yewtida tan famodirte kadi ko gartam tan woni ko heɓate hen en gaari e toɓɓere meɗen wattidinde Mohamed Ndim woni alhaali caɗele jolle ɗe toon to Touba en ji ko musiba mawɗo eɗen mbawi wiide woni ko teska toon saabu so tawi toɓoli jeehi ha mbatti yoɓade pittali ɗo e leydi men hunde muusi so Allah muusi no fewi kadi galleji ɗi kadi en ji bonɗi hen ɗi ko hunde ganduɗa kadi ko hunde musde ndiyam ɗam hepti nokkuji kewɗi caɗele gonaniɓe kamɓe tubanaɓe kono noon en ji haalif général o no waɗi so ittude ko ina tolno e temedde ɗiɗi million e kaali CFA ɗum ko gam daɗɗude beele caɗele ɗe ina darane fawde ɗum e juuɗe ɓen ɓe ganduɗa ko waɓe no tubaji kanamen beele ina mbawa gollude ko laamu ngu addi foof so watti hen kadi ɓe mbawa gollude ɗum caɗele Touba Mohamed to banggue inondation ko hunde ɓoyde ko ñawande nde ganduɗa ko ɓoyde fonde safrede kadi mbeten iwa ha laaɓa eyyi Alima no mbiruɗa ni en jetti haalif o vraiment kanko kam o adima wadde déclencé plan makko orsec parce que 100 million o waɗi pour wallude sinistre ji ɗi kanko adi hay laamu ngu après ni laamu ngu Maimouna Dieye kañum nawi toon to banggue moto ji pompe nawi toon matelaji ene koye noon wallude ɓe ganduɗa ko jayiraɓeɓe en ji hay armé waɗama déployé yaade toon beele wallude yimɓeɓe wadde pompé ndiyam ɗam e ko way noon e jagorɗo problème Touba kam inondation Touba
comme Sénégal fofa parce que ndi Kaolack aussi toboji jawtu do di foko problème aji mawdi wonat Kaolack Kolda aussi ndi jaayaji badi non donc dum hande wonta nyaara ni e laddinde ton kadi insécurité to bangi top so wadi para tonay pour wa wadde captain jam ni gal ben ana dum cadele vraiment total donc a andatan enen quand même ko yete ko so yo Allah won wadde sutur tan kadi sa jewi enen hande to bangi saison des pluies lebbitete enen jogi den en der lebbitete di ni en temps normal do e bon bien comme Sénégal ko toberten tam ko hedde lewru e ko fawi e ko wonno wadde so tawi enen toberno lebbitete en permanence on le pas donc dum donc problème wadde lamugo ana fori wadde anticiper toujours to bangé système de canalisation et quoi surtout non Touba parce que en kali en kalti ko wuro ganduda wonatan koy mawnuti ene yaaje donc alay sago be jeewa to bangé système de canalisation à Touba wadé tay ko canalisation di ganda ko gilé joni lamugo umoto hen wawa hen daradi parce que ko problème di ganduda hay so tawi bon gonden ko crise mo ganda inondation Touba mais problème gondo e onance pour notre gérer den golle donc en di won ko Cheikh Tidiane Cheikh Dien halno hen mais finalement lamugo yi nan uditen engue den garti hunde de deji plan Orsec mo Macky Sall aduno do en di en 2019 de tobo wadi keur massar ha cedele mbadi le président personne yi keur massar finalement be mbad déclencher plan Orsec plus de 700 et quelques milliards wada hen en di quand même Khaydar Nafay di ko problème ga to bangi wadde enquête sur les inondations ma won hun mais won député itono won haralde tan tajano te kanyum en badata suivre en gede mais holdo wati di wati ngay hay nok donc won tire do lelindu ouais di est-ce que odo pôle judiciaire financier ma topiro dum rédition des comptes wonan to bangi en belle mabbe topiro dum ma yimbe ngandu bade édifier holno gede yari e wala la en ganda di non ko la loi prime sur tout et problème de tout problème Touba bodo sikki lamgu ko fori daradi wada serre ceinture mum et di ko ber ko toute forme de développement dérange lamgu fori ko jettu responsabilité mum timmudi wawde wadde assainir Touba wadde dum assainir wada ton canalisation di ganda ko moddi mod sikki dum woni yidde ni kanko mo ganda khalifa Serigne Mohamadou Moustapha Mbacké en di vraiment hala ko hali hen darni de wo dari hen Touba Touba ko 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 wono ganda chaque jour ñeben ñane kala wona ko yaaj et donc le lam won fori wadde anticiper et on ko mbiyata ko toujours umbo gam ko boom démocratique démographique lam gu wada anticiper Dakar Touba et certaines régions du gond don so tobi wadat problème hol dande lam gu fori darati bele jango jam handat dum don so ari hol no batten ha dam diam wa wadede wa quand même wadede évacuer taw lorane parce que les nani ni wadi 4e mort déjà nawi chanki mo don fodde ujunere ko fawi galle dum don ni kadi yeyi an dum don kadi ko tiadele wonande lamgu donc alay sago be yete responsabilité ji mabbe toute forme de développement dérange alay sago bonna pewna indal ko non jiru non woni ko jiruda kadi vraiment ko wide tan en tout cas e ben andari hen darnde sabu sa tawi wodi e mabbe hay jakor do hore mudum yihi ton Cheikh Tidiane Dié hore mum yihi ton hal ka fof non ko hal tiadele dido inondation ngaji ko gonga wona Touba tan won nokuji kadi goddi di ganda ine loro e tobol dino feewi kono non ko jiden Touba do ko vraiment ko hunde kadi nganda e le ministre Cheikh Tidiane Dié ha ne hersini bom hala ko haali Touba ngodo to bona to ba amen en ji poste Guimari Sagna Macky Sall odo ancien régime diadu en jiya ko sabi odo inondation ali mo je crois que himbe pour huchande golle vraiment ko dum won ko ganduda bodo sikki so tawi neddo ha joni won jukku be hedaade dum non ne bad dum consommer vraiment que mi anda hol ko mbate ben en jogi hakkilaje ne mi jo wala ala ce qui est important hande kambe Allah wadi do en ko kambe pouri andude de do tiadele ko tiadele mabbe c'est vrai que kambe jogi sembe kadi wala wala naturel
Hala diji ina hale hala chadele to bange pewnirgol to bange odon asenisma woni kambe sehuji didi di Cheikh Dieng e Cheikh Tidiane Dieng en ji hala nando ha hande way kono woni ko yidde wontude reedu lelindu nu te hunde ganda fotani wonde sabu kango e hor makko kanko Cheikh Dieng won ko hali e deedo diji Touba dum do non so tawi dum do ari yanti hen vraiment e be foti darade darne ne ganda ma labbinan yimbe de kadi wawa deje hagila yimbe sabu ko tobbe ne ganda bandirabe leydi Senegal fo inen jidi dum kumpitade inen jidi kadi labbinane dum ha laba jukuda ma lab en tout cas ko dum foti dum foti wonde namu Bassir Dioma e fay e mi jogi be puddi man ko be ngari ko wonko be puddi wonko ganda nana reba ene jogori bonnande de tawi non be nanani hen juudi mabbe parce que wonko be kali jubol jubonti e wonko be mbadi en promettre kambe ko be yimbe des gens comme ko sen ko yimbe labbe kala ko ngaduda dum do ana wadi sikki sakka be kala labani be gala hen en ji problème azer ko scandale burdo mawnude régime ah hande nana hale aussi o do problème mo ngaduda wadi hakkunde Cheikh Tidiane Dieng e Cheikh Dieng Halidou scandale mo ganduda ha joni yimbe e bi jogi problème et d'ailleurs le président de la république donc le be kali wonande ma enquête oudir hen kadi il faut que pamel la sacralité de la parole du président de la république kongol président de la république alima dum fuddi may lamu Bassir wala fuddi may lamu bendu wana hunde fonde wadere sikki sak kala hande jango wodono yimbe jiri wala kala hande population daro civi neddo goto neddo yima e president hali e donc ng e odo assemblée nationale ng quand même e dido inondation ng donc je crois que hala président de la république hala mum signature mum décret mum wona ko ne ganda yimbe en poti wadde en sikki sak donc odo problème be kalinuma losko udite hen ke dilenden ng vraiment Haydar ala do watindi donc ng quand même ko de ko dum ke dum tobbe baleje hande e der lam e der kosam mabbe dam renaki dum ne foti itede sabu be mbi kam ko kosam kala ko bawli hen jeyaka hen foti ko itede en tout cas le binande yimbe o don fannu hankadi ko wonti demande sociale ni ma mbiya sabu moni fof ko dum woni ko ganda kanyum woni ko yidi ko Mohamed hankadi en gardama hen ha do en hojomaji meden bom Djibi Dieng nana wala mi signaler wonde hojomaji men kubi weltanama no feewi kongol ma baynego ay sohna Alima ko weltanade mo no feewi e wadde tan kadi message dendangal bandirabe yebobe a travers television men Pindi TV ko de bandirabe Senegal fof de tawno ko fierté wonande leydi Senegal fof o mo ganduda ko Amadou Ott ko mo jeyay candidataji bele ardade ko yete ko présidence Banque Africaine de Développement donc je crois que dum fierté wonande Sénégal fof parce que ndi quand même leydele kewde hande e ben jeya e on course kanko ni Sénégal ko kanko wadde représenter Sénégal Amadou Ott mo ganda yimbe fo ni gandi dum wadi no servir Sénégal ko président hande président so mo jeya e ben ganda en jidi hebde nden jappel donc en nyaagi mo Sénégal fof
ñagim bandiraabe fo ni maranta mu duwaaw parce que élection ji di koy début hitande 2025 o donc bandiraabe fo ni maranta mu duwaaw ha burtin tuude e godal parce que neɗɗo ene mbayi hande Amadou Ott ko partenaire godal parce que en ji joni hebloji men e kala ko ganda eden jubbina événement ji men fof elle Amadou Ott totti men galle mum ko ton batte galle men fof waɗa hen kadi jawdi mum e ko wayno ne gonno donc ko ñagaade bandiraabe fo ni duwantem ɗom yo Allah hokko en kadi vraiment mbele omo ƴetta jappeede nde e kona ɗum ko ko Allah won ballo Allah newo Allah newo amin weltanademo e nde ɗo yewtere nde ganduɗa ko paamen paminen e weltanade bandiraɓe fof hokkudeɓe kadi aadi samedi inchallah walla ko altini famde ala altini ko ole altini ko ole ɗum tawi mi wamata ko altini altini ko ole ko ole ren ɗo aadi men non e paamen paminen ko aset paamen inchallah non ko noon Mohamed Dim ko noon tigui aadi paamen paminen o ko aset kono aadi hakkunde min e Olel Pindi TV ko altine so hawri e weleede Allah ɗum noon bandiraɓe ko ɗum ɗo wonno komin gaddanno on e oɗo aset hande machallah Mohamed a weltanama no fewi kono kadi en beltanima Djiby Dieng gonanɗo en toon to caméra o to banggue montage ko Ali Fall en jetti bandiraɓe ganduɗa ɓe ina goppi hakkillaji men no fewi ne mbatti hakkillaji men wajiɓe gaccinmo hankkadi en jewnimo vraiment Elaza nani hankkadi wajiɓe yoɓe gaccin gara sabu Pindi TV yewnima ɗum noon bandiraɓe gassi Allah jarama on jarama aadi men ko aset ɗo e nden yo jaam e kisal e nden kala woni men on jarama noon fo